Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dental bibbe fulbe on calminama, on jurama, on jettama, on beltanama. E ko adi fof min kalo o mbiyatemi ko Alhaji Demba Niang, jeeyami ko wiyete Agnam Thioday walla mbiya Bagay Thiombe Lombe, Baga Wudda Jura Anna Jogobe, darigoye jeeri jimte mbal waldi takko jamu Samba jamu gande mayel belel sala ko Allah hula endam rena. En calmini leñol ngol fof e en calmini dendangal yo mbimi fof ko salminamo juram kadi en calmini dendangal kala biddo titortodo baba mal ko salminama kadi kanko no juram e en calmini baba mal e to woni e no wonir fof en calminamo en juromo enen biya yo woni jam sabu ko kalaten ko ko kanko saabi dum ko kanko saabi ha jidden dum do jarani en wittude e pour ha mbawen andudum woni gol do jimon gol bammal yimata e he jahow e bibbe fulbe kedima e he jahow kon hewbe famani holko e he jahow yara wadde jahow en furtinede e yimbe be haba mbawa andude holko woni e he jahow e en beltini hen kala dendangal debbo desado en jogi yidde e jom galle mudum en beltini dum hen e sabu e he jahow ko histoire mo ganduda furankobe fof en poti andudum e sinno ko joggal hande o e he jahow wadde ko filma e leñol ngol fawane wawa andude e kon non ndabbe din den tan pour jiden arde koy firtude e he jahow e he jahow hore yima holto yima e hol wuro ngima dum fof en foti andede ko dum non jinmi hande firtan don e mbodo nyaagi on non yon kedoro haqqillaaji mbason hedraade berde mbadirmi dum tan ko Allah hay hun kadi mi daminaaki hen bammi tan ko pour ha leñol ngol waawa andude hol enen ganden kadi enen jogi hanki meden ko hanki mojjo e biden e he jahow ko gorko jettaado ene nawa armée ene nawa guerre manam te guerre mo nawao o anda dum o itta mo nawama yum mako anda to woni jom sur mako anda ko woni e yehi non ha juhi kanko nawado ni woni o art o yiji garto o ga hen o wi o mo nelo dum e jom sur mako e yum mako e pour ben ha mbawa andude wonde vere omo wuri e nden fouta telephone ngaji ngala leturuji ngala ko nele wonno be binde leturuji be do mbara kasseraji taw kany men kalaren nden ko don fouta yaranno jonnodo yi garto non neli onno yi on so yehi yo war fere e yahanamo haato wuro mabbe pour andinamo wonde omo wuri ni woni on ari Allah waɗi nde ari nde tawi yummum suka debbo o yummum suka gorko o sankima e heddi ɗon tan ko debbo o e joni noon ko ni woni e kanko gorko o ari noon o haalani debbo o wonde ko gorko muɗum neli ɗum e makko eyi woni ɗo joni noon debbo o wiimo tinno mbaɗa ñaagui so woni a fay ruttade garaɗo mi nelma e joom galle am joni noon ɗon woni o gorko ari omo nela ɗum e joom galle makko ɗum woni noon o wi an e hima an jahowo sa woodi yaade kame yettoyaade mbaɗa salmina joolam ɓalejo mo joom bakarombal woni ko haalanto ko ɗum si fo gorko makko no wayi ko ɓornotono gorko ɓorno ko comti bagaji e rombaluji ko ɗum ɓornotono omo sifo gorko kadi annama joni gorko nawaka arme ɗum waɗa o wi sinno debbo ene maaja o wi sinno debbo ene maaja eyyi mami jolle laaɗe mami mute leƴƴi mami mute e diƴƴe mami fero kaaƴe
ha debbo lomto njol mum balejo mum jom bako rambal dum ko debbo do gorko o jaabi ah debbo o wi mu en halna mu wonde wonde yo andu yum mako sankima debbo non wi mu pullo sipi gayni pullo ummu ha koren mi salaki mi wawa ummadi so pele ngasi nyamde ngasi ko don lekal nokkuno debbo o en halna mu wonde yo andu yum mako sankima do gorko o kanyum ni heddi en jaabo e jimmu le gorko yimata do gorko wi yalla wattam nyunyu wattami mettelu polel mariama hami diwa e gande mi juro e ganyeje so dakudi firani mbadi so waylaki mi faysa neno yammo tiida mboru kecci ko wabaki jandu dum ko ko gorko o jaabi do debbo on halnam wonde ko wada ko be wat ko wadde tiagal makko wi kono mod haba e bonbe bonbe bibbe bonbe bibbe gari bondi e be ordo e o debbo wi en halnam wonde ko wadde wimo mod haba e bonbe mod haba e bibbe bonbe bibbe gari bondi e hor tadjam tiaka hor sekam wutte hor bojam jole ana wona jolam balejo mo jom baka rombal a gorko kadi a debbo halnimo wimo kono ganda mawbe joni nati daanade be daano roko doygol gertode be gudde cuudi be balay chaaleje be gudde cuudi be balay chaaleje be choppino be nande e jullaaje be barfino be nande e wasuuji be yetto noppi be ciukay lemi galle e be kedo golle bombe surgaaji o suko yehi ha weti jango gel yetto londe gel dogana mayo wi bingel kaari e bingel kaari katimi daanade dum ko kanko debbo ma halana o ma halan dumen wande ko wadde tagal makko o wi gubbol hammadi hirndimo jordi e jimon gol yima ko wuroto wete jorbol o gubbol hammadi hirndimo jorbi hirndi jorbi wale mbodere o ma halan dum ko kewi tagal makko o wi gubbol hammadi hirndimo jorbi hirndi jorbi wale mbodere gubbi liddi gubbi liwogu badje jolnama e badjal tufnde yentinama e cele dendi o wi sawlo faydande mayo bayto fay ngoral mayo be mbi wonani o wi asara ba ko pullo fura ngalan ko woni debbo sare e gubbol gol nebe je gubbol de be nangi ko liwogu non nyamiraaki de yi ha jof wi liwogu nangaba wuro go foddugi en ara en nurto en ari nurto e wonde liwogu nangama he e be ji liwo gonde nangande be do kanyum en jiani liwo ngu wopiram na te ndiyam e jonnon ko do non wi e gubbol hammadi hirndimo jorbi hindi jorbi wale mboderi gubbi liddi gubbi liwogu badje jolnama e badjal tufnde jengtinama e cele dendi sawlo faydande mayo bayto fay ngoral mayo be mbi woni be do mbi wonani o aissara ba ko pullo fura o wona wonde pullo jeri ala ko pullo dawnode sipere ena ari e wuro hena tawtara fero o wi on ko sede o ngalan ko non woni debbo sare on itti jeddi ittinimo jeddi e o wi mamu silla subalbe e be ngadori wadde ko wi he day daire sa nani day daire e day daire ko wuro fof jogo laana mudum sink laana mudum laade non wuro fof non yidi dadde yimbe fof non jodo ko gotel ene pada hollaane jogor ko dadde e dum tagoy mamu silla kane samba ummu be tuggi laana e be pay gendoji ay ko pular lab kono so firta ko andataake sa nani gede ndoki gendoki woni to gede ndoki yimbe fof non jodir bangi gor ene padi laana jogor ko dadde e dum woni gendoki o ay o wi gede ndoki e ndokana ko gede ndoki e ndoknak yimbe fof padi ko laana jogor ko dadde kan laana non dadde dum nyade hen ko laana sillanaabe do debbo o yimi ari haado e heddi gorko heddi ene jaabo gorko wi e walla mi yidi yaade fuuta e kumbar fuuta ko furtan wadi kumba e kumba de heewi fuuta o wi mi yidi yaade fuuta e kumba ko coyne heewi
koto keptintebe dum ko gorko koto padam bot regile lelani ay jono gorko wi leli yoy leli jaway leli ngara sara bayen ay ko pular lab so firta ko andray gorko wi leli yoy leli jaway leli ngara sara bayen firti ko leli leli ko fof jaado ma mende ari don to sare bayal ay dum do ko gorko o yimi dum jaati dum e der jimol he e ko dum do jinno den addande e leñol ngol e pour dum batta be bada fama muya mabbe mawdo e wonko bammal wadi won ko bammal yimi ko bammal yimi ko leñol ngol for fitte dum halne e so Allah jabi kadi mayen ngartu hen e ko way non e dum do non ko musiddo modon Alhaji Demba Niang a on dañi haaju.